weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to haalirde gaynako nammarila nanka fm kidira fm radio tata cheikh omarul fouti yutala ko on waktu yoni ha to haalirde jaɓigue kame radio liggey ha to tare ene jiya e gardidi kabruji men to leydi sénégal subaka hande o accident musɗo baɗɗo natirde Louga taw koye bisa giwɗo toon to dagana kene tolno yimɓe joyo mbasi hen pittali mumen capanɗe tato neɗɗo gañimen e tawe to hôpital mo Louga to leydi Mauritanie police gendidi holliti fawi juuɗe muma e yimɓe joyo woni golle mabɓe ko ɗanninde yimɓe ɗanleɗe ndewani lawol ɗon ɗo ɓe gonno e jolnude kene tolno e nogas en jeetato neɗɗo jinnoɗo yaade toon to leyɗele Europe to leydi Mali wuro gawo ne jiya e guure mawɗe taweteɗe to noro leydi Mali teska toon ko kuppiraji kuura hewɓe finoɓe toon kolliti metti mumen mawɗe faade laamu leydi ndi koɗen caɗele goni toon to leydi Guinée Conakry caggal iwde nafere bateau énergie taw ko bateau mo leydi Turki teskama kuppiraji kewɗe e Conakry kono kadi gardiɗo kuɓɓam genni ndi holliti wona on bateau saabiɗuma kabruji men mano en ha to Burkina Faso Niger Cameroun Kenya ma en jaaha to Tunisie kame Somalie ha to jollama jaɓeri musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗena cabune laabal socca ɓandu maɗa ha jiitoɗa hen hoore maɗa ene wonde gommage moƴƴo laɓɓinowo nguru ɓandu ha jiiɗa hoore maɗa an joguiɗo tasuji e ɓandu muɗum laamlaame baaye puƴe jokkodire cabune laaɓal e lallitare joni jiitoɗa hen hoore maɗa cabune laaɓal e lallitare ne wonde gommage kono kadi aɓe jogui jumri weldi kewdi cellal moƴƴude suka e mawɗo e debbo cowiɗo kala cabune laaɓal lallitare are men adde men ko jama deppo mabɓe mawɗo o noon tawete koto guuriki Samba Dioma ene tawi juuɗe sohna Kadiasi sa yiiɗi hen jokkodirta koye oɗona kono noon rewɓe émergent dande maayo e gardugol sohna Habi Saar hakkude nawele e demmankani ɓe mbeeɗi juuɗe mabɓe faade cabune laaɓale lallitare mo deppo mum mawɗo hande o tawete to guuriki Samba Diom e juuɗe sohna Kadiasi sa yiiɗi hebde cabune lallitare laaɓala woto woɗɗu joni min dokkirma ɗen tongoɗe so tawi koto guuriki gonɗa jokkodirta koye sohna Kadiasi mbatta ko 77 509 45 84 so tawi noon ko gardiɗo rewɓe émergent dande maayo woni sohna Habi Saar mbatta ko 77 507 30 93 so tawi noon gonɗa koton cuuɗi meɗen nawela jokkodirta koye Rougui Sarr mbatta ko 77 517 25 78 so tawi gonɗa koto demmankani jokkodirta koye Boy Soumare 77 902 00 04 so tawi gonɗa koto Galoya sohna Aissata Touré 77 218 09 98 so tawi koto Mauritanie gonɗa e Sénégal e nokkuji ɗi kala hen ɗo gonɗa sa jokkodireɗe hen tongoɗe maɓe kalane to tawata cabune lallitare laaɓal ne wonde gommage kamen jumri kala ngam lewru korka teddundu comptoir français d'électricité ene wiya moɗon Ramadan Mubaraka comptoir français d'électricité ari e dow moɗon ari ko ɗoftude mon e mahanteje mon ko fate banggue électricité taw on dañata hen caɗele comptoir français d'électricité addani mon ko matériel moƴƴo taw ko original diwɗo toon to leydi France
comptoir français d'électricité tawete koto Dakar lamorgo leydi Sénégal to Kermassar tabande temedere hakkunde mum e magasin Auchan gonɗo ɗon ɗo Kermassar ɗo. comptoir français d'électricité wi on kuura ko koddiɗo bonɗo hen banggue koddiɗo moƴƴo hen banggue sa waɗe mahdima matériel moƴƴo ma rento kala ken wiye cumoji ɗi sirki kuura. nonne kadi burliraji lampa e kala saaha masuji kuura masuji firgoji e goɗɗum kala ma rento hen nde tawno ko produit moƴƴo moɓe guitti toon to leydi France. comptoir français d'électricité aɓe jogui tableau moƴƴo no feewi aɓe jogui gueɗe kewɗe ko fate banggue mahango taw kadi ene yaade jamanu no feewi. so tawi jiɗɗa ko modélaire uji moƴƴi disjoncteur uji moƴƴi différencier uji moƴƴi table électrique lampaji kala sifa lampa kam miijiɗa projecteur uji ha e goɗɗum kala aɓe jogui ɗuma. ko nonne kadi aɓe jogui les botaji moƴƴi aɓe jogui kala ko fate banggue câble taw ko ɓoggi caméra surveillance kala hen ko jiɗɗa sa jokkodire comptoir français d'électricité ma heɓen kollaɓi. comptoir français d'électricité to Dakar Kermassar taɓande temedere hakkude men Auchan joni joni keɓa hen kollaɓi. so tawi jiɗɗa ko jokkodirde e tonggode comptoir français d'électricité ɗo gonɗa kala keɓa kala kene moƴƴa e nder galle ma to banggue kuɓɓam tawatinata caɗele mbatta ko 00221 77 542 50 84 walla mbaɗa 77 605 48 02. musidɓe tedduɓe comptoir français d'électricité are meɗen wi en Ramadan Moubarak. ceerno jibisi wittiyanke safriyanke safroji fina tawa. ceerno jibisi kumpitiɗo ƴewgal laaɓaɗo lasrari. ceerno jibisi holliti an joguiɗo humre caɗele dewgal caɗele jeegu caɗele ɗannugal caɗele kayitaji kumaɗo kala hende sa jokkodire ceerno jibisi ma heɓen kollaɓi. ceerno jibisi ko wittiyanke leɗɗe cafrowo safroji fina tawa yogay ñabbuji cuuɗotoɗi e nder ɓalli ko wayno fibron kiis hémorroïde tension diabète nonne kadi donkuɗo ɓesnude caɗele gorago mo seyɗani memi kala hen ceerno jibisi no humpiti. ceerno jibisi ne jogui lekki kesi wittaki wiyeteki muuɗa hirda sa muuɗi tan a yitoto hen hoore maɗa. ceerno jibisi ne jogui leɗɗe bittaɗe cafroje yogay ñabboji cuuɗotoɗi e nder ɓalli kono ne kadi ceerno jibisi ne jogui pegge usula ndenka ekkisal haɗanma dabare kame liggeyaji bonɗi kala. ceerno jibisi laaɓaɗo listihar sa noddimo a rokkimo indema e inde nenema ma o haalane kala ko gonduɗa ha cikka elle ko onon gondi. ceerno jibisi tawete koto Mauritanie to Nouakchott to legala netteka sa yiɗi jokkodirde ceerno jibisi ƴewanma listihar an gonɗo Mauritanie ko ujunere ugguya gonɗo e leyɗele ñamoje franc CFA joɓata ko buuɗi temedde nayyi mbuuɗo kala gonɗo e leyɗele goɗɗe ceerno jibisi ene yarliti waɗandema taw hay mbuuɗa yoɓani beele jokkodira e ceerno jibisi ko numéro makko Wave walla ni Orange Money mbatta ko 77 653 03 67 so tawi noon ko numéro makko appel e WhatsApp ha mbawa jokkodirde makko mbatta ko 00222 47 22 80 84 so tawi noon ko ceerno Alassane Sy onne kadi ko gollodiɗe mo miñi ko so tawi ko on jiɗɗa jokkodirde mbatta ko 00222 48 10 00 13 bas ceerno jibisi taweteɗo to jum to legala wulade beeri woɗɗani juma murida woni toon ko ceerno jibi dem koye on jokkodirta jiɗɗo jokkodirde on gonɗo e Sénégal e nokkuji goɗɗi kala mbatta ko 77 395 99 17 musidɓe tedduɓe ceerno jibisi e jeese meɗena kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie,
Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam nyalle mon musidɓe tedduɓe mawbaare sappo e goo seeɗto hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase tati yonti kumpital mene ɗemngal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullaahi Saar to karallagal Weltare TV ko musidɗo moon Saydou Abouba no jayde Weltare TV woyi wadde gila tan lewru ndu dari ha yetti ñalawma hande nogas eɗen jaɓɓo musidɗo men ceerno Ibrahima Saydou Kane en addana men e kala subaka walla kala kikiɗe takkusana ko ene nafta men e diina men nde tawno ɗo woni humpitade ɓuuri humpede ko actualité mo gasata mo firata ɗum woni a diina men ceerno Ibrahima Saydou Kane. Assalamu aleykum wa rahmatullah. wa aleykum assalam wa rahmatullahi. ceerno men ceerno Abdullaahi Saar en calmini dendagal hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa. en ñaganima foof Allah moƴƴere, en ñaguima fo nde ñagonto en Allah moƴƴere. yo Allah waɗan en moƴƴere aduna e lahara enen e dendagal bandiraɓe julɓe. en garti humnude aadi mo gadodirɗen e julɓe ɓe hande nayortuɗen ko ene jeeya e naafilaji moƴƴi kadi ɓurɗi moƴƴude ɗi ganduɗa nelaɗo Muhammadin sallllahu alayhi wa sallam ene waɗanno ɗum ko wiyete itikaf ko. itikaf woni ɗufnade kadi ɓuuri yiɗede ko e sappo cakkitiɗi korka ɗi balɗe sappo cakkitiɗi ɗi jomum ɗufno. ko wiyete ɗufnade ko noon ko ñibde e nokku mo ganduɗa nokku o ñiiɓa toon tawa aɗa rewa Allah, ko wayno aɗa janga qur'ana walla aɗa jangto Allah walla aɗa juula walla aɗa rewa Allah tan. o wi itikaf noon sellata so wona taw ene yaadi e korka, sellata ɗufnoɗa taw a hoorani ɗum sellata. korka ka ko hen jeeya, ɗum koye jogli mum jeeya. o wi kadi sellata kadi ko ma rewdire. itikaf noon ko tuggude tan e ñalawma ha dow muɗum. ɓuuri yiɗede noon ko balɗe sappo. to banggue Imam Malik kam ɓuuri yidde ko wona balɗe sappo. sellata itikaf so wona taw koto jama, sellata tan ko nder jama. sellata waɗa gona nder suudu maɗa mbiya aɗa waɗa itikaf. sellata jaaha hôtel mbaɗa toon itikaf, ɗum sellata koye juma tan watte. so tawi noon ko wuuro wango juma kadi ko pawɗa e hoore ma aɗa waɗa itikaf o, tawi tan juma ene tawma hen, ɓuuri moƴƴude ko mbaɗoya ɗum to juma to. saabu so aljuma ari alay saago a yaltat juuloya juma. so tawi a yalti tan itikaf maɗa ene wawi bonde. so tawi ko wuuro noon ngo ala juma, ngo juma waɗɗaki, ɗum ene sella mbaɗa ɗo jamaɗo. eyyi ɗum noon wonde sellata so wona jama to, ɗum ko tugnade e konngol jomiraɗo subhanahu wa taala wonto wino onon deyi on ɗufnima e nder jamaji walla ɗufnoɗe e nder jamaji. ndeke noon itikaf alay sago wonda e korka, alay sago waɗe to juma, alay sago balɗe ɗe ndewdire, alay sago ñiiɓe toon, alay sago kadi wondata toon koye dewal Allah. a wonata toon aɗa waɗa gueɗe goɗɗe taw wona dewal Allah. ko jangude qur'ana wonata toon, wonata toon koye wirduji ko fate subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. gueɗe baɗe noon ko ɗum wiyete itikaf. to banggue Imam Malik noon ɓuuri yidde itikaf ko balɗe sappo. kadi wonda e korka. nelaɗo Muhammadin sallllahu alayhi wa sallam omo ɗufnotono sappo cakkitiɗi ɗi foof o waɗanno ɗumen koto jama, o ɗufno ɗumen ha ñande julde subaka o yalta o faya pummirgal wona itikaf makko timmi. assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ibrahima Saydou Kane ɗo e ligsebe gorgol ngam weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma. on jarama. ceerno Ibrahima Saydou Kane golle ma jooɗi peewi hanki o baade kewɗe jippima yogay nokkuji leydi Sénégal e ko taari ɗum kala ɗen baade noon teskama to région de Matam, Saint-Louis, Dakar, yogay nokkuji goɗɗi kala hewɓe hen noon ne mbiya ya taw wona ndungu ari ngam teskede duule taw kadi ko ɓesɗe taariɗe kono kadi holliti goto e dilloɓe ko fati banggue météologie o biyeteɗo Abdullaahi Saar holliti adigay ɗeɗo hen toɓoli
walla ɗeɗo henna baade wonande ko nguleki hewki afrique yantodiri kadi e jangol iwgol to Europe kanji ɗiɗi pottodiri jeeyi sababu noon diƴƴe jalti heena kono wona ndungu ne ari wona haydara goɗɗuma to keedugo ene fiɓi jaɓɓade mawɗo leydi Sénégal ɗum ko ñande nogas e nayyi nduɗo hen lewru avril ha nogas e jeeɗiɗi avril tono waɗoyta batu jagoro ɗum ko caggal Sédhiou oɗo saaha yonta ko toon to région mo Kédougou gartaten koyoɗo hen accident musɗo baɗɗo subaka law hande o ɗum noon koye on biisa giwnoɗo banggue diwan Dagana ene fayi Louga nden waari ha nattirde Louga kanko biiso ko ɗon wayani yimɓe joyo mbasi hen pittali mumen capantati e tato neɗɗo gañima hen nawama toon to hôpital mo Louga kono ɗo saaha police gendarme udditi hen losko ngam andede ko jeeyi sababu jangoloɗo hen bis ɓen wasɓe hen pittali mumen e neldi duwawa nde jomiraɗo yurmotoɓe yafoɓe nannaɓe aljanna illiyina kawguel qur'anil karima gila tan lewru ndu dari yuɓɓinano ko toon to Tanzanie lamorgo mum Dar es Salaam oɗon saha noon ko kawguel windere ngel yuɓɓinano toon to Dar es Salaam ko hanki ngel kawguel gasi ha laaɓi Mouhammeda Mahi Touré goto ɓiɗɗo Sénégal najo janoɗo tawtoroyede ngel ɗon kawguel kam ari dawal ɗimmal dañi ko wiyete médaille argent woni noon ɓaftuɗo ngel ɗon kawguel ngel qur'anil karima ko égypte najo biyeteɗo Oumar Mohammeda Husseino égypte najo ko on woni gañiɗo rewe makko ko Sénégal najo ɗum noon ko guila tan lewru ndu fuɗɗi ngel kawguel qur'anil karim wanno toon to Tanzanie woni Dar es Salaam ene teska tan sukaɓe Sénégal naɓe janggoɓe qur'ana o saaha kala ɗo jeehine keewi addude jeenale mawɗe no feewi gam teskedeɓe jangguin qur'anil karim no feewi ne loowe e nder becce mabɓe mahango polyclinique taw kadi ko hôpital principal de Dakar hanki yilloyima toon hoorejo leydi ndi Sénégal hono Macky Sall omo yeehi noon omo yaade jagorɗo kono genni ndi woni maître Sidiki Kaba omo yaade sete timmuɗo no feewi ngam yurnitade toon golle payodinde gonɗe gollede toon ɗen golle jogorde gasde ɗo e mayirɗe ndeɗo hen hitande 2023 ngam teskede on polyclinique ko martaba towɗo no feewi saabu ko martaba nayi teni kadi ene nder makko kene foto wonde 5 étoiles taw ko hôtelière ko wona ɗum ko capantati tati spécialiste ma mbaw wonde nder oɗon complexe bawɗo safrude gueɗe kewɗe no feewi kanko mo lendi noon holliti weltare makko no feewi ɓosgol ɗeɗo hen golle taw ko ɗiɗo hen cuɗari jogordi feeñje ɗon ɗo hôpital principal de Dakar gartaten koye golle mantiniɗe gila mawɗiri ndi Sénégal ari e gardidi leffol laamu ɗum noon sakti ɗum ko docteur Khadim Bamba Diagna mo ganduɗa ko wittiyanke mawɗo no feewi taw kadi ko jangguinowo to banggue wittu fannuji to duɗal jaabi hattidigal Cheikh Anta Diop warte yaññade ngam hollirdemo projet ɗimmo ɓurɗo mawnude e projet ji hoorejo leydi ndi ne jeeya hen BRT oɗo hen biisa ɗiɗo hen biisuji jogorɗi lumbade yogay leeɗe Dakar ngam ustude ɓitto ɓitto mo ganduɗa jar muɗum ma yeehoy ha 3 milliards ko préje franc CFA gaga hen terre mo ganduɗa kene yaha 1000 milliards taw kadi ganduɗa kene doga hakkude jamñajo kame Dakar ene usta teddedi yimɓe e nder boli Dakar taw kadi ganduɗa hande ko jolaten ko kala ene heewa arti wonande golle mantiniɗe mawɗo leydi ndi gila tan toon to pomo Farfagné hakkude leydi Gambie kame leydi Sénégal ko wala ɗum ko kadi e dow woni Dakar Dem Dikka hande jahoji e nder leydi Sénégal kala ha tenti kadi ɗin bisuji dogoji e nder Dakar e hoore mum e oɗo hen pont hakkude Mauritanie kame Sénégal kame pont uji kewɗi mbaɗaɗi nder leydi Sénégal ha tenti noon e lamorgo leydi Sénégal wo holliti ndeɗo hen darde ko darde sattude yiide so tawi aɗi qima golle mawɗole ndi ko projet ji ɓurɗi mawnude kanko molle ndi o rondi e dow hoore makko gartaten ko toon to Sindia wonande accident musɗo bannoɗo toon taw kadi ko jangguinowo qur'anil karima nottotonoɗo inde Zakaria Dia kuɓɓunoɗo duɗal muɗum ɗon ɗo Sindia waɗɗani Mboura taw kadi iwi ko toon to diwan Saluma on noon woni mo almudel muɗum ñande 4 avril yoɓino fittande muɗum taw kadi ngel almudel wiyeteno ko I Diagne
on e Diagne yarata koye duuɓi sappo e goho ko kewɗo dogde no feewi e kala saha so dogi kaw maggel ne heewi artirde ngela ñande noon bonata nde ceerno holliti enen kala mbaldata ɗo ñande hen kam wo dogata ha weta nde kangela angel jogui laaɓi ngel suuɗe e nder maggel o ɗacci tan ha kamɓe kala ɓe ɗani ceerno ɗani ko nden ngel ummi duuɓi sappo e goho o fi ceerno laaɓe jonɗe no feewi nde on ummiti tan wattidi ko toon to hôpital mo Mbour ko toon wasi fittano muɗuma caggal noon loskoji jaƴƴi no feewi ngel cukalel ngel duuɓi sappo e goho ene tawe o saaha e juuɗe ɓen daddiɓe gollotoɓe e cuuɗi ñawoje ɗi leydi Sénégal ha hande kolliri ngal ɗo ɗaccal Buduk Badaga so tawi wukkitaka kamɓene ɓe dartinta hofgo mabɓe walla ni gueddere mabɓe toɓɓe jeenayyi nandirnoɗe ha hande ala kala ko ɓe jii ɗum noon hande kadi ɓe natani gueddere ɓe gollata tikkere mabɓe balɗiɗi woni hande e janggo kala to leydi ndi Sénégal gartaten koye accident baɗɗo to lawol Daara ɗum koye hakkude woppuya o toji biteɗe woppuya kame moto Jakarta on moto Jakarta wonno e muɗuma ko mécanicien goto jahannoɗo faaboyade oto woppuya goɗɗo ngam yidde pantoyde ɗum noon nde waɗi hakkude Daara kame nokku biteɗo Mbulloxe ko ɗon oto woppuya o feri oɗon moto Jakarta on gonnoɗoy oɗon moto Jakarta biyeteɗo on moto Jakarta ko ɗon tan wasi fittadu muɗuma ɓanduma ko noon nawa koto hôpital Elisabeth Diouf walla mbiyen suudu safanu Elisabeth Diouf tawetendu to Daara dadiɓe ɓe yang ko ɓen mbawi jaggude on dogno woppuya mo ganduɗa tumaɗo ene dogna oto kono kadi wondani e sago muɗuma Assane Diouf taw ko activiste mawɗo no feewi kewɗo haalde réseaux sociaux gandiraɗo ƴattoje kami haalan bonka no feewi ɗum ko caggal guila ñande Assane nde wo nanggano toon to Dikka o ɓenninama hande to kaso ɗum ko caggal vidéo ngaji jeegoma kala ɗi o hollira hay konngol wo haalani hen joyi ko gila tan 2022 ko fati banggue sumgoji local goto noon ko holden kono o jaabaki e wiide hujjiyankima ko Moussa Sarr ko hande o waɗa deftere ngam ɓenninede toon to kasso keddorɗen joni koye nder leydi Sénégal gartaten ko toon to Wakam tonne kadi ko cukalel jibinanguel ɗon e ɗon cukalel jibinanguel ɗon e ɗon ko ngel wedda sara station sel e nder moto saret goto garnoɗo les lekki ngel cukalel ngel fiila tan koye tekke ngel waɗa ɗon on joom moto noon yi ngel ɗon cukalel nden noddi noon yimɓe kala gaari hawre gendarmerie ari ɓe tawi ngel ɗon ko angel wuuri kono ko ɗon e ɗon ngel jibina saabu hay wuddu ndu suwano taƴede ko ɗon ngel nawa to hôpital Annette Mbaye kono ɗo saaha loskoji ne hen andaka taw hol baɗɗo ngal ɗon baɗɗala gartaten koye mayde oɗo henna suka debbo biyetenoɗo Awa Ba mo duuɓi 30 desanoɗo joguiɗo sukaɓe tato to wuuro wiyetego Jogo ne tawe e nder département mo Tivaouane o majjuno ko guila ñande 23 lewru manduɗo lewru mars ɗon ɗo iwno ɗo wuuro mabɓe ɗo ngam yaade toon to Tivaouane fewnoyde kayitaji jeeygu beele o watta yeyde nden o yeehi ha toon o fewni kayitaji makko ko gayni omo artanno ko ɗon o wayri yiyede ɓandu makko yiita ko caggal balɗe 14 omo yiile ko heccanki o yiita ɓandu makko ne duppa teni kadi a wawatani andude ko neɗɗo woni ɗon o heptinira tan ko téléphone kame bracelet mo wonno e makko ko ɗum jeeyi sawa anderi yiitimo noon ko goto ƴewyannoɗo ko daabeji mum ñaami o noon yi hunde ne ɓawla e sara lekki anda noddi miñuma aɓe mbaɗa kulole cuusol haaɓe ɓatti ɓe jii junggo ɓe gandi ko neɗɗo woni ɗon ko nden ɓe noddi caggal balɗe 15 omo yiileteno ko ɗon e ɗon sappour pompier en mbiri ko hedde ɓandu ndu ɗon tan ɗo leeli ɗo ko wona ɗum kono ɗo saha loskoji gudditama hen kono hewɓe finoɓe toon to diwana walla mbiyen département mo Tivaouane hewɓe oɗo saaha kolliti kulhuli men saabu ɗum ɗo henna meeɗaka yiyede e diwan kala noon ko meeɗaka yiyede ene jeeya sababu kulhuli mawɗi no feewi jehetena ko toon to Ziguinchor taw yen toon musidɗo men Amadou Ishaga Kebe hol kabaruji garanen to Ziguinchor ko taari ɗum kala assalamu aleykum wa rahmatullah. Assalamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sar Abdullaahi Saar a salmitama e denndaangal hettoɓe Weltare TV. kabaruji garanɗen ɗo e nder Ziguinchor ko jeyeten ko to e département Sédhiou wuro wiyetego Goudomp. ina wayno ministére conseiller Abdoulaye Daouda Diallo
o yaɓi to koyngal makko on wonde joom suudu makko ɗimmijo biyete Tamaro Seydi ɓe gaddi ballal payodingal ina wayno ɓe balliti fodde 150 famille e nder wuro ngo e département wuro ngo yimɓe no kolliti weltare jetti Allah jetti président de la république jetti ɓimumen Tamaro Seydi ɗimmijo joom suudu Abdoulaye Daouda Diallo ko ɗon jeeya e Goudoumpa so tawi ɗum mima ɗon eɗen gandi Doudou Kane kañum waɗi ɗo golle hecci hanki e fewde hanki o hokki holɗum ballal payodingal ɗo e nder wuro ngo ma won 150 galle ɗum ɗo kamɓe fof ɓe dokkama ɓe mbawa jogitade ko ɓe kebloro julde mabɓe jehen to e département Bignona wuro wiyetengo Tandimane kamɓe de ɓe kolliti eɓe jogui toon foyer nanama he ɗiɗo duuɓi foton kam yo gas ɗum noon eɓe ñaagui ballal laamu ngu yowa darnade ɓe beele eɓe mbawa hebde oɗo foyer ɓe mbawa gollade ɓe kolliti koɓe remoɓe eɓe gulliti laamu ngu yo walluɓe matériel ndema haɓe mbawa wawde gollade leydi mabɓe eɓe jogui leydi kono noon ɓe ngala kaɓirɗe so tawi en ummima ɗon holɗum jeeyeten ko to e Mandina Mankagne feeto chrétien en wannoɓe ɗon ɓe correspondant men jaaɗo toon ɓe kamɓe ɓe mbi ɓe jiiɗi ko jaam ɓe ñaagui ko jaam ɓe beele leydi ndi ne wawa yarude yeeso eɗen gandi équipe Casa Sport kamɓe de ɓe perdi élément ji mabɓe tati e semaine goto dirigeable mabɓe biyeteɗo Mamadou Darame e yantude sukaɓe mabɓe ɗiɗo ɓen pettanno ko e équipe o ina wayno duttima e joomum ɗum noon Weltare TV gaddugol ceerno Hafouz Diallo Abdullaahi Saar Ghali Abouba e dennagal correspondant ji Weltare TV ene fo eɗen denda eɗen nelda ɓe duwaw Weltare TV musidɗo Ahmadou Issa Keɓe gorko mbotto kabruji ɗo fuɗa radio Zik FM jokkodirde e Saar Abdoulaye Saar yo Allah kewalde ceerno Ahmadou Issa Keɓe minen kam min keɓiɗo hen kabruji ka ɓurtinnoɗo hanki o ngallaka no feewi amin mbiya noon mbar bamɗi tugiɗi kam ala kam ko meriɗi hen haydara nde tawno wiyama tew majjine safi no feewi sen jeewi toon to Ziguinchor paɗen ko toon to leydi Mauritanie hanki jokkino hettede ɓen settotoɓe e dossier mo ganduɗa alɗuɗo no feewi taw kadi ko ngaalu gon on nanguiraɗo guɗana ngaalu woni gonnoɗo hooreji leydi Mauritanie Mouhamed Ould Abdel Aziz hanki onon gorko jeem ngaalu nottortoɗo Ibrahima Woldo Gahada on noon hanki dari yeeso baar o holliti gonnoɗo hooreji leydi Mauritanie Mouhamed Ould Abdel Aziz tottinomo milliard uji 7 ɗin milliard uji noon ne hen haalisaji euro kame dollar kala kono foof so tawi qimama ɗin milliard uji 7 kala ko koppareji uggiya o haali ɗum ko yeeso Mouhamed Ould Abdel Aziz ɗon ɗo dari e baara goɗɗo kadi cettiɗo ko on gonɗoɗo général jaaɗo foftorde muɗum woni Ahmed Ould Sidi Bohkane onne kadi hanki holliti wonande tere police kañumne heeɓino noddadu iwde Mouhamed Ould Abdel Aziz nde wonno lamɗo leydi nde on saaha ko fati banggue taƴitande mawde yeeyama e nder ndiɗon leydi taw koye fannu privé kono kadi hewɓe hanki cettimay oɗon dossier no feewi keddoɗen koye leydi Mauritanie jagorɗo finance gendi leydi ndi yaadi e sete mawɗo no feewi toon to États-Unis de Amérique gam tawtorede jonde mawde yuɓɓinade hanki o toon to Washington nden jonde noon ko 10 ha 11 lewru avril ko fate banggue banque mondial windere nde kala on noon woni Ismaïla Ould Mouhamed gam tawtorede Mauritanie ko fate banggue ɓeeto golle ɗeɗon ne gasa noon ma ñamale kewɗe mbaɗe hen gam ƴellidde faggudu gendi leydi Mauritanie Al Akhbar l'union nationale taw ko étudiaji Mauritanie kame syndicat ji mumen tawi tawitorko kolliti hanki sitin mumen gam gueɗe ɗe ɓe gullitino laamu ngu kala la ko gasi hanki noon ɓe ɗurnima walla ni ɓe geddi nden jangde nde ɓe gonno e janguinede ko fati e banggue yoga e gueɗe ɓe gulliti kabirɗe mabɓe guila e jangde ha e duɗe ɗe ala kala hen ko toppita ten kadi ɓe kolliti koɓe jokkoɓe ɗin hofgoji sitinaji e kala sas ha laamu ngu notto koɓe cohli ko jagorɗo pétrole mo leydi Mauritanie hanki udditi central électrique taw ko mawɗe toon to Agjuge
e nder état mo inchiri taw ganduɗa ne wawa wallidde gure joyi mawɗe no feewi tintan kene tolno e temedere e kene tolno ujunere temedde joyi kilowatt taw kadi ganduɗa ma waw jogade kuɓɓam timmuɗama yogaya nokkuji gam riwtude niɓɓere kame kuppiraji e nder leydi ndi Mauritanie kerol Mauritanie Algérie golle biroji taw ko ngol kerol ton to tinɗofa gongol e mahede holliti hakkunde golle ɗiɗi ɗe kala so tawi qimama temedere kala oɗo saaha 94 piccal joyi golle ɗe puɗɗima gasde ɓoyata ene gasa ngol ɗon kerol ngol uddita ɗen golle mbatta yandirde ambassadeur mo leydi Turki taweteɗo to Nouakchott yaltini ɓatake talata hande o gam yeddude yogay mejaji ɗi gendi leydi Mauritanie ko windi wiyede wonande awoɓe e maje kaɗɗe leydi Mauritanie taw ko awo ngo leydi Turki kañumen jeeyi sababu bonnude liɗɗi ɗi bonni maayo ngo wo yeddi ɗuma ha sori ladde yo addani hen dalillaji laaɓɗi ceera to Jouayrat yuɓɓinama toon ñalɗi jertino ɓen yilotoɓe kanŋe taw koye mbadi fina tawa nden dentoto hutorade produit simiga nde tawno hewɓe hen ne dañi hen caɗele mawɗe no feewi kame rafiji goɗɗi taw kadi ko ɗum e jeeya hen aroɓe hen taw koye rafiji walla ni hen saji cumu walla pettingol wone gueɗe haadda wone caɗele goɗɗe ɗen ñalɗi noon juɓɓinama to Jouayrat ɓen yilotoɓe kanŋe beele gona e cellala e kisala police national mo gendi leydi Mauritanie ɓe kolliti to Nouakchott ɓe teɓima sagataɓe joyo hen goto ko Mauritanie najo ɗon ɗo ɓen gonno e ɗanninde kene tolno e nogas e jeetato ɗannotoɗo ɗanle ɗe ndewani lawol yinnoɓe ƴettude laaɗe faade toon to leyɗele Europe ni hen Afrique naɓe Asie naɓe kamɓe kala ɓe mbiyama teɓaɓe tawe e juuɗe ɓen dadiɓe gonɗo hoorejo leydi ndi woni Mohammed Cheikh Al Ghazouani kikiɗe hanki o waɗi kumtari mawdi no feewi to base koninkoɓe gendi leydi ndi taweteɓe to kerol hakkude leydi Mauritanie kame leydi Mali o yahani goto noon o yaade sete timmuɗo no feewi nde o jippi jaɓɓimo toon ko jagorɗo konu Hannan wulde Sidi Hanna ko on jaɓɓimo toon koninkoɓe taweteɓe toon kolliti weltare men mawdi no feewi gam jaɓɓade ɗumen hoorejo leydi mumen arde toon humtodade e mumen ena Al Akhbar woɓɓe yuɓɓinɓe kumtari mawdi no feewi ko etade Mauritanie yuɓɓini kumtari ndin kumtari yuɓɓina koto bande Gaza Palestine naɓe taw kadi ko riwaɓe to Al Aqsa kene tolno e temedde ɗiɗi galle wawi rokkede kumtari kikiɗe hanki o météo mo leydi Mauritanie holliti hanki jammo ha fayenma hande o e nder état ji joyi tawetede nder leydi ndi baade jippima toon gam teskede nguleke e ɓuuɓol ɗum jeeyi sababu fidirde haɗiɗa hen toɓoli mbawi yaltude hen ɗon ɗo ndungu suwa taw arde sengi wi to leydi Mauritanie paɗen ko to leydi Mali ko accident musɗo baɗɗo e lawol RN6 hakkude Toyota goto kame RAV4 goto kanji ɗiɗi natodiri jeeyi sababu ha pittali 4 keddi hen yimɓe jeegomo gañima hen toppitiɓe cellal yimɓe e nden kawmen e booli ko ɓen nawi ɗiɗon ɓalli gañiɓe mayɓe kala toon to suudu safar tawiten toon to Kulikoro taw wi noon ko colonel Sibiri Kone otoji ɗiɗi kala dogan nokku dogdu sattudu no feewi finoɓe to Kulikoro kañumenne hande o kolliti caɗele mumen teskiniɗe ko nguleki ne heewi kono ɗo saaha kaaƴe glace koko ɓuuri ɓe doole finoɓe nder diwan o kala ko iwi toon to Kulikoro ari e nder nokkuji mabɓe darata ko arata koko seeɗa ten arata koko saayi gam teskede kuppiraji kame nguleki kala kono kadi musidɓe en ko coggu mum ɓeydade ha ɓurti gawo ko wuuro tawetego to nord du Mali taw kadi ganduɗa ko wuuro ɓurgo mawnude yogay guure teskede oɗo saaha kuppiraji kuura woni ko tampiniɓe toon ɗin kuppiraji caabima moftata tew ni liɗɗi ni lugumaji ni haydara teni kadi gueɗe mabɓe kala boni ɓe kolliti mette mabɓe mawɗe no feewi faade laamu leydi ndi o saaha ɓe jaaray 4 degré nguleki so tawi kay kuura watti hen kuppiraji ɗum wonata hunde moƴƴude no feewi jagorɗo jangde leydi Mali erima wonande ardiɓe école aji woni directeur en kame directrice en kala ardiɓe école aji ɗi ɗo e 15 nduɗo hen lewru avril ha fayenma 31 lewru avril
nde ɓe juɓɓinta jewte taw yewiti koye constitution keso mo ganduɗa kewna lebbi 5 ngam taftedemo taw kadi taftimo ko hoorejo leydi ndi colonel Assimi Goïta yo andina ɗum ɗine tijaji ɓen élevaɓe gandina ɗum ɓiɓɓe leydi ndi constitution ko winda hen ko kala jayidi yanke biteɗo Ali Touré majjunoɗo gila tan 6 avril yiyama hanki o wonno ko juuɗe dadiɓe ko hanki wo ɗaccita ɗum ko caggal nde fewji hande subaka wonande jaydiyankoɓe ɓe kala jinno ko hawride ngam wadde conférence mumen ko fate banggue nanggal ngal ɓe jonnani haydara ɗum ko caggal nde o haalno wonande laamu ngu yo acciti ko ɓuuri yawde has bacca jaltinoɗo konngudi muɗum ngam hollirde Soumaïla Boubé Mayiga koko wara wona ke maayi haydara goɗɗum ala ko waɗi ɗum so wona laamu ngu ha hande omo tawe e nder oɗon kasso sengi wi to leydi Mali paɗen toon to Guinée Conakry toon kadi teska ɗiɗo balɗe kala ko kuppiraji kuura mawɗi no feewi hewɓe hen noon kolliti gila tan bateau Turki taw on bateau wonno ko to port autonome mo Conakry taw kadi ko bateau central électrique gonnoɗo ɗon e nder sifande nandiral hakkude laamuji ɗiɗi ɗi kala ɗum wonno ko gila février 2022 on bateau énergie giwɗo ɗon ɗo kaggulade jaaɗo jeeyi sababu oɗo saha Conakry ko kuppiraji légal par légal hewɓe noon kolliti ene gasa ndeke ko on bateau jogino kuɓɓam gendi ndi wona cetal leydi Guinée tammingal kuɓɓam kono gardiɗo DG woni gardiɗo cetal wonande kuɓɓam leydi Guinée yeddi ɗum ha mimi leydi holliti ɗin kuppiraji ala kala ko fiidiri haydara e jagol oɗon batto jeheten ko toon to Somalie kolaɗo kuuɓal fedde gotago windere woni Antonio Guterres waɗi jilum hande to Mogadiscio hakkude makko e hoorejo leydi Somalie addimo toon ko yurnitade hokkere e yoro bongo wongo toon to Somalie leggal fuɗata huɗo fuɗata daabeje nanama yimɓe kala pooƴi no feewi holpeje ɓurɗe yawde ngam faabade wonande Somalie kame hokkere yoro wongue toon ma en garto hen so tawi en keeɓi hen ko laaɓi hol cifande nandiral sifa toon to Tunisie paɗen ko pettobal goto kam duppi hoore muɗum to nokku biyeteɗo Hafouza ene tawi nder leydi ndi kanko inde makko Nazir Issou woni inde makko jeeyi sababu duppude hoore makko nde o soodi kilo banana buuɗi 10 dinar ɗon ɗo jagorɗo jeeygu leydi ndi hollino kilo banana ko buuɗi 5 dinar kanko noon on yeyima ko buuɗi 10 ko saabi ɓen yeyoɓe nunɗani leydi ndi ne seeri haɓude o duppa hoore makko ene gasa ma leydi ndi arte gonga ustude ɗin cogguji oɗo saha mo tawe to hôpital kam e Moussalla Thioum taweteɗo nder ɓandu makko kala to Tunisie keddoɗen ken tolno 57 ɗanninoɓe yimɓe ɗanle e nder maaje ɗe ndewani lawol kañumen mbiya teeɓa holli ɗum ko porte parole tambiɗo oɗon fannu biyeteɗo Hassan Eldin El Jabira on holliti kamɓe kala ɓe tawe e juuɗe ɓen dadiɓe to Burkina Faso catal tambiɓe nden kay nguura banggue forda nannude gueɗe moƴƴani nder gendi leydi ndi ɓe nangi kene tolno e tonuji 10 guertoɗe giwɗe toon to leydi Ghana taw kadi ɗe giwi ko toon to Europe ɗen guertoɗe noon ɗe nanga ko wuuro wiyetengo Kamsiré ene tawe woɗɗani keerol hakkude leydi Ghana kame leydi Burkina Faso ɗina wonande tonnuji 10 ma koppareji mum so yeyama ha laaɓi ma wonoy hedde 100 million kene fotta wonde 13 berlier ko hen wonno docteur Kafondo holliti ɗen guertoɗe gona moƴƴude cellal ɓaɗi no fewi ɓen addanoɓe ɗumen kala mbiyama tebto Niger konin koɓe joyo mbasi pittali mumen taw koye jangu wangu e ɓen yiilatonoɓe kanŋe e nder région mo Agadez kamɓe noon ɓe gonno koye oto ene sekkiɓe konin koɓe ko noon ɓe kewi wadde ko ɓen cekkataɓe nawtaɓe nokkuji mabɓe nde ɓe gari ha e tulde wiitede air ko ɗon joguitiɓe armeji liiƴe dow mabɓe to ɓe giwno koye ɓundu kanŋe wiitede tesberel ɓe paano koto Arleta ɓe noon jane mabɓe jooɓima pittali 5 taw ko ɓen koninkoɓe hewɓe gañima hen to leydi Cameroun jaydiyanke goto ñawama toon duuɓi 2 e kaso ɗum ko ñalawma hanki o on jaydiyanke mbiyeteɗo Dimitri wasuma jeeyi sababu ñawedemo ɗum ko caggal nde o sakti kabaru wonande magistrat goto kutoriɗo mbuñaari on suka jooɓinoɗo fittande suka
2021 waɗi hen mbuñaari ha on suka goɗɗo wawi yaltinede sakti ɗum on jaydiyanke ndeke ɗen gueɗe gona saktiteɗe nder leydi ndi jeeyi sababu ñawore makko yani duuɓi ɗiɗi e nder kasso to Kenya weddima ñalawma hande o satellite mum gadiɗo ko noon satellite moɓe inniri wonande Taifa 1 national 1 e nder ɗemgal Swahili kono ɓe beddi ɗum ko gila base koninkoɓe armée leydi Amérique taweteɓe to nokku bireɗo Venburg ene tawi nder Californie ko gila toon ɗum weddora ngam o saaha Kenya ƴeew so tawi ne wawi jogade satellite mum kono noon weyata ko toon to gila États-Unis de Amérique wona to Kenya woni ga hen nan joolam jaɓeri États-Unis de Amérique woni toon ko duko peɗeli ko fati banggue poɗɗe bonnoje reedu mbete hande ne jokki walla ala dartinte ko wona ɗum ko cour d'appel holliti oɗo saaha yowi gueɗe ɗe ɗum ko caggal nde tribunal Texas yowno ɗum gila aljuma o saaha fada e nde ɗon toɓɓere ko Joe Biden beele rewɓe jokkat modde poɗɗe bonnodirede walla ala ɗum haɗete tan wawi wonde kala aɓe cabbi hoorejo leydi ndi baɗɗo jillu mum hande toon to Angleterre to leydi Amérique keddoɗen hande ko haala mawka yalte médiaji kala ngam ɓen tambiɓe renseignement américaine konngudi mabɓe walla mbiyen koɓe mbaɗi renseignement koɓe kaali ko kala koko ɓocciti naate weeyo ko fate banggue gurdam Corée du Sud oɗo saaha kan haala woni yartetega atay e nder yoga e nokkuji kala paɗen ko toon to Brésil horejo leydi Brésil Lula waɗi jillu mum hande toon to Chine sifti noon leydi Chine hande jeyama e nder leyɗele ɗe hooreɓe leydi ɓuuri wawde yaade ɗannanade faggudu kame golle kala ɗum ko caggal hoorejo leydi France nde yano toon ngol yeehi toon hande o ko hoorejo leydi Brésil tijjenoɗo toon gila mayɗe lewru mars ma won toon ha 14 nduɗe henna lewru ngam sifande cehilagal kame golle ƴellide faggudu kame ndema e gaynaka leydi Brésil on Lula kolliɗo kala ɓiɗɗo Brésil najo foti ko wawande hoore mum ngam artude ndema ha timma e nder leydi ndi Ukraine hakkude Russie gostodiri dumbaɓe ɗum ko ñalawma hanke o ken wona capanɗe jeetato koninke mo leydi Ukraine ɗaccitama to leydi Russie garti e nder leydi mumen hen nogas ko rewɓe Ukraine naɓe kañumene ɗacciti 600 mo Russie naɓe hen goto ko debbo ngam ngal ɗon gostodirala Birmanie subaka hande o ko attaka waɗi e laana mbeyoka taw waɗi ɗum ko armée Britannique woni junte militaire taw wi noon ko robela gendi leydi ndi ɓe kolliti ngun jangu jeeyi sababu hakken tolno e 100 ko fawi neɗɗo wasi hen fittandu muɗum musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno kabaruji garanden kekiɗe hande o ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullaahi Saar ketti malaki jaam yo jaam Allah hiranen